Yo, misalnya orang hari ini frekuensi gandal, anu ide ni kotari ka la materi futa jalodi, lady dime, dina e dimagu. Airong andi kwa kofeti dovopmu euti fi dental di la bangal, kwa no timbi. Kwe ender galden kaldon, awa kwe te kon tu ginorde constitution on, jotina. Kwa tu ginorde nanon fomu, lo leni njodo li lo leni yarata no la mungu nkadi gerdata, ala di sari ajidon fopu wala no ender mu, halda. Halda fi alma mi jo arano, awa idon andi on tuma ko alfa ibrahima sambe gu suba alfa ibrahima sambe gu non ko kambe wono eta hore diwal timbongal be wono hore la materi futa jalo di fum e wino ya e non woni joni. Awa burten fensi tude fi la mu futangu bi la materi futani a ko futorten non ko fi alma mi be futa jalo kon alma mi futa jalo subirte ha konno tarante kon woni golle almami on e ko honno o gerdata o gollida e yimbe ben o wonda e yimbe ben o wonda be laami ben e ko honno woni hakkeji bebe o laami e fe makko awa enate dun don fo mum fensi ten seda seda awa hande e fudo de tawa ko hombe woni subotobe almami be dun ko bana wirte joni ko hombe wanta electeur be ko hombe wotanta almami on ko wana non se o subate ko on o suborte almami be ben fuuta jallo ko halda ko ko kautizal maunde fuuta jallo den warende fugumba ko don almami on suwete gal kautizal no jete ko ombe do atawede e gal kautizal don fi yobe subo aru non non benno no lamgu wonno yarde non ko non be duudiri non ar kara non be duuda e duudiri non awa si tawi fenno karam ko alfa halda tum fotta yo wonu a horejo la materi futa jalondi kanko e montawa e ko sinki la materi futa jalondi don andi ko la luttube ben sinao be dido be fu ko be votana no be no votirte non joni ko wiete non bay dum non are ko subagol mo kala inna ko do mi fala ha bay ko be dido ma be tato fala be wonde almami arata inna mi fala wonde almami ko holta ko fum abe subo to be non iwe be de edi diwe jene fi argol subo almami on
ka kawdital maunde fugumba awa haray petimbo benko ade ngoto motiku maube teku maudo petimbo e fode haji dindon didi ko benno woni hawtude itta goto awa benayo betekun tekunji nay timbo tekun cerno malal itta goto tekun modi makka itta goto tekun cerno yusufu itta goto tekun cerno amadu ala woni be jo fi timbo alon goto ya buriya ara ko subado hakune buriya e kebali onko mo buriya on tawete e ngal kawtital goto mo fugumba ko no wonoita horeje ngal kawtital maunde do goto mo kollade fi kollade e koyin goto mo timbi fi timbi e goto mo labe fi labe ko beedo hawtata suba beedo woni suba be kono ko mo teku mawbe ben ko dolle kadi subete wono almami on teku mawdo teku mawdo na teku on teku mawdo ko don subete wono ko wondo hore teku njo non emo fugumba on iminalo inde fugumba ben ko ben non woni awa ko taranta almami jo kombe on be teku mawdo ko iwdi karam ko alfa e iwdi almami ibrahima sori mawdo ko sediabe noy do ngandi ko bolonda dayebe donc ko musidal sediabe diabe bolonda dayebe ben ko be woni be teku mawdo ben ko ka ben kadi subete awa almami pe ko mbaye hayo dama do gani yam ha inna non joni subete hakkunde suriya e alfa ya alda no wonto ko candidat jo goto mo kala mabbe woni presidentude bay do ngandi are do non si o ya laami ke dubi o ya laami to dubi di ngarto e dun don yeso ako sedi ya be non tundu ano laam wonde almami be dun non ko no halva me korono wiya ka bayru ko kasedi abbe tula mato ko ko election non wadete hakkunde mabbe kambe kadi donc ko non woni ko don andoto democracy on ko ka katimbi don democracy on ko don timbi ko hakkunde mabbe kambe seriya ben lamato ko be fugumba ben ko seydi abbe ko usi minani wabbe na yette jallobe Seydi Diallo arabe anda ko be woni wolde be anda ko be woni wolde ko daye be tuwate wiyede Seydi e ben daye be kadi goy ko musidal gotal woni Seydi abbe no andi ko yudi karam ko alfa e yudi almami Ibrahima sori mawdo ko be woni Seydi abbe tigi arey ko yimbe burtu famunde do yawde ukko e halaji ko ma nanane be na Seydi Ba o e ko Seydi Bari dun nono nani ko daybe awara no si ha fukita ma fi subagal ko be buygoy alde da wa ko na be diso nire sube hakuna mabbe ha inne odo ha no gaina
imo jangi imo andi Qur'ano imo andi hadise yini imo andi imo mari gandal ay ko gandal gal kanu tawa kona be yote kere nga be diso dira hauri kabe piri kadi hauri kabe piri vi kasubagol ana fendo alman bokar biro awa e baba goto be makko be ako no sita ma tsuba ma timbo ha be fotti sita in suba don fokiti timbo pia go fugumba bay ko don tum e tawo e tawo awa bebe mi lintanyo lintinane suboto be aondi are laongo jokata ko ko lawal gotol ayawu gol ka artugol si ondi wi timbo oya buria oywa no oya wala sankarla oya fugumba so tarana makarika artugol iwa fugumba Orewa Sankarela, Orewa Buria, Suhuta Timbo. Kwa nuka wanti daranto Buria, kwa daranto Buria, ala kwa lando diwa Buria angal, awa, ebe wendi ben, be guldata ben, nungko be wata ben, ko be disondirta ben lando diwangala en wori be o disondira o kanko be wone lamudude na kanko tu wi atade ko mi wade ko mi fala o e o disondire ben non toujours be jall ne o level lon level gol ko wana sokonaaji joy ha jego be ko meter didi e wudere danere fi so yawi ka me ka wala ngol mu metale ngol ara ko no ona wata holla taw ko dom awa be sibetara ni mo dom be enna mo ko alfa mo timbo ko don o fudorta wona alfa mo timbo si be oto e non fugumba do be subotobe do yawde yida be subotobe ka dental maungal fugumba ko lando diwal fugumba ngal woni ko jabbato ma taw awa lammi gol on digi ma tarane de on metelo ngol ko jumaaje de watta juma on jula matumo si be jodo be wala voto be yota akuna mabbe be disondira no ngandi fu dara be wala e mojo boy disondira be makala ya ada e ada be mum ben e be wiidi ben e diwal gotal be yewta hakuna mabbe ha be halda hunde wota goddo mabbe itte onna a ko do woni awa yewto e ndame on tuma non mo kala ma bara wala ina men jabi masi be jabal ben ko nu hadi be jabali fi subagol o tigi yo nu almami ko do yotte ha famu dire awa mo be no mo jabe dem fomu e diwe dem fomu be do ngani ko be da tu woni voto be be bado non on tuma ko be haldi ko yeso jama on fop mum e hollita mayna men jabi ko do wonata almami a ko don non fudete fi tarangol almami wana level gotol wana metel gotol on ngari mi yeti on mi yewti on metelol ngol
aydi do yonti hendade are muran noto ko lando diwal fugumba on ko non awa hippata metalongol ko labi didi pet ender gundal lamateri futa jalondi yaral no hani non kara nu bay almami sori mawdo fejini labe biddo mabbe o sadu on kuti meltolo gol hippi pelungo hippagol wana banegol metolo gol o yawde fugumba o sube ontuma wale no haniri non sufa ko mi yewti on kon don nane ko dum bondi takadi labu ko ferno alfa madu pate subana wala on timbo e be timbo be subino bay ko timbo attete subede be inan ko lo men fala awa yo lamo yo e wona almami futa jalo awa do yewtude o yida awa e dental maungangal fugumba ari kanko kadi ari di alman bokar biro minya mako on don ari ari fugumba ari attike mo yodde fugumba jabi awa watti hormu almami inibe ya ba mo metlo ngolar be wadi ano muradu non woni yarre non ko imbe ngandudo ari ko diwe dem fop mu no do atawede ka lamingol almami ano do andi siburi along sibe joni onti tugodu lamgu awa emetel hipetengol ko diwal go jonata tabalde andi lanno ti lambina mo jonte tabalde makko ne ko diwal go kade addo ta qur'ana ko jonne beedo ngandi dina men kam aray ko jodi e hore mu ko qur'ana fi dina kam e fi pewanga bebe ita guri guri ngi awa kander julirde awa non almami on betolo befeota ka funange kagibla ka awa lefola ala rongol ka metolo konti wat konti gi habante ko ngal diwal timbo ngal mi watte non di ay jeedidi de diwe wandi no metelal timbo ngal no yaadi ay engal fudi haji ngal ko non si ko jeedi wattete do wandi don ko jeetati wonata ko tawande ma diwal fudi haji ngal do habbundire diwal timbo ngal on tuma non be jonna hala kan almami o wi mi a mi weltanike Allah mi weltanike mawbe membe mawbe membe awara mo kala mi jonne gebal mun ngal mokala yomaru hogo mungo mokala yomaru dingira mo wonatu do kander gindia mungo koyo nange wadde yeso fiyo minyawu mo nguru anamu wirino awa julbe ben midatorium mo kala yo no munyotodo
Si taille wa ta munyade. Awadi onon la ma bebe munye. Arai ko non atoto holde. Arai wondo hore jom dentangal. Bay ko kambe non ko lando diwal fugumba on no holla on tuma awa ko hebi do joni londo todo almami fejudo en halfini mo dina kam en halfini ma mawbe en halfini mo tampu beben en halfini mo awa hoppe ben watadi koro tampu watadi oachu wundu wo tampine tampinaro koyo tawara o faboto mo yo joga dina kam no gurano wiri no ya disijini yo nyau ara kore ko fewi yes ah winamo on alma mi on kadena ah futana yore ore mande wana tinore ka bira wala wata fegode tinadun awa tinore ne yane munjo bira dan na lanchito awa julbe ben yo fo fiu wasi be fo be ata feude awala mi be yo be feude awasi ne yo tere gasi alma mi yo tarana do olote ha kavernado mai alma mi duma ka alma mi be werante do nuno tongo a jongo fukuba wone don balde jeedidi e bimbi kala me firte level gotol ka hore mabbe halu tamotimbo aba almami on are ko kanko yeso julbe futa le la batteri fulni kanko ni le so kadi konuji futadi kanko kadi woni lando diwal timbunga ko baawu ndo fum o hotata timbo ala don tin hotu dare ko metalol timbo gol tulu tanta on tiki jokka iwa fugumba ya sankarla ya porraka ya timbo no wirde no awak no kan kadi so gani do ol dol ne lambe diwe ben fumu tawa no be awa katara golmu ara eru no kambe kari be duwa ya ude onduma mokala ya ka diwal mu ka on gari mau be movundira be suboto be lambe diwe be me movundira kambe kari me tara na onti gunno woni ko widen ko ko on almami on suborte e ko on do kari o tarate ngandi do muradu haridi
una sama kala suba gol alma mi on ari rewre e laawi ko wiyete ko democracy ay fi ko be ngure wotere jettete ko nebbe ngure don buye mabbe no way wonde awa way faale de won gol alma mi ko do si be faalama arab no wori laawol gol be lewata ha be sube wana yo be artumbe yanano ay no wiide non ko laabi di dum wadi dum le kade yi ka onto sakitori ala ko beteden do golle almami de ko no woni golle almami de laamu almami gum no wiya ko alla jengu ana almami jondi ko alla wasi tay ondi woni almami yo andu de wana yo fijir do ko alla muyi ko alla muyi laamu ko kalifu Allah ko dum yete ko laamu ko kalifu Allah abe subi monti kare gun non kare yare ko Allah woni sabu mu ha be jabi wonti awa wata yeso jo dina kan e laamantiri futa jalodi ko almami o woni horejo diwe dem fu diwe jetati futa jalobe e diwa ngal timbo de diwe jetati e diwa ngal timbo ko fiinu non dum ko be jetato woni ko timbo a o laminta lambe diwe be wakan laamu makongu ibe laami kono ndi be wayi wadinde ko hani ko ko timbo dongoy laamu makongu woni ko dolni e hore yimbe ben dia di wara ko be ada representant be ko ben non woni laama debe ay non gari ko himbe andu hare sariaji no wala piji goro don lando diwal kala hare no mari awa dole ka diwal mum ko ngal diwal don kambe gari ko dombe buri marde kono won gol no hore diwa dem fo mum ngulam don kadi ko himbe andu de ara no wala ko nya escalier escalier ko wala non margaaji ni ko horejo miside ne lanno marga on ko lew kongol hore miside ne woni wondo lando miside ne misidaji mawdi din are benno ganno buri benno kada are no mari awa misideji buki awa misidaji mawdi din kadi no lew kongol lando diwangal lambe diwe de no le kongol almamion ko non leedi ni jod leedi ni jodorno almamion ko yandu mo le kongol allahu ko non kadi de haray be wonbe amawbe
kumalu ben kadental nyanal fugumba aika arai hi be almami onno duwa hedade be almami onno duwa hedade sinna malmai no li awa kongol ala kono mo li de kadi kongol be mbawbe wonbe kadi wal kadental nyanal fugumba almami on ko no waterno to ko woni hore mo fiw kanko on non ko kanko o karuno e hore lambe diwe de fum fidina kan awa non ko kanko ni yeso jo non diwal timogo e di adibe fop no futa tek kagebe timbo kolon woni awa capital gal capital futa jalo fu e kolon almami on kad wodnu or non ni yaka de timbo arino no wuri de adibe ako nusi inama yo wote diwa ni yene den fop no fota ka wote mo kala no mari kongol goto woni timbo woni dia wi ataka baye timbo ko don alma me woni no buri dia diwe diwe jene ono ko ko famu demokrasi on ko no no yarde aw haray ko kongol goto o mo onti mari ka wote ngari wala timbo baye no buri baye ko konge didi mari ko yimbe dido aw haray o e awale lambe dine ben diwe ben ala kambe kadi ye mari dente njane ko yete ko assemble mo kala no mari dun kadi wal mum wadu de hara e kanko lando diwa ngal ma o diso dira e mawbe wonbe ben e ngal dental jaral wete ngal assemble o kadi wal mum ko woni mo almami on ko sitawi ara beda subike mo ma almami on jaba ko suba ko tanko almami on jabal ko suba ko ngare wa atawa na hunde wotere ko wigol a kanko on ko almami on jabi almami o maja bataw wa buradu jidi hari ko non woni yarde e nel dun non kadi alambe misidaji di tambe kadi e margaji din be fomu ay mo kala wanu di o be ngure makko nen taw subimo e musidal makko ngal awa e bolonda makko ay mo andi laamu makko ngun wongol hore mi hore hore kadi miside ma hore awa marga ay no vovun ko ande do are muradu jidin ala on digi wa wa wonde ko kanko tun tubi hore mu ara ko dictature o e dum tawano ko are o di sonire e jamam on digi no do di sonire mabbe bay ko dun sibe wada tudur ala no di mawbe musidda jidin ko wonata e lamugo ala be ide ma ɗum fof mu ko e ngandu do ari wontuma o ya wonde lando hay marga mum ko votante ɗum ko woni ɗum ara si tawi ko awa dume ɗen rondeji ɗin ayanu noon koko ko lando marga on suboto mangajo ko wonu wonta horejo
awa runde den ari untuma ani ala manga on manga aruno ngo jalun kerne kono non ara jama on karunde don wonbe be karunde don no wawi le innude a joyi itane min o mangaaji mo wadan do men do bay min ala famu dirde dun non non ara lando marga jon wutto battade don o inne awa joni min ittima be subo goddo go kadi ko dum andu no ngari fu no jogoniri o jogonir no no wonno yarde no ari di ari fu mu no ebba ebbana anda ko dum do ko ligerde dum da ko ligerde mo kala no andi ko ha on to wawi yahande o on tigi awa wona wi go dum bayra ala mike awa de ko falla ko dum no no do ade ngannude ari on tuma sari aji no wali no la post alama to ko no antum awa wata in ma de hande in ma dum do wala o oy a diso ni rey e mawbe ben wonbe don ben awa e ha piji buru don are ko non gasirta na yon di wi dum awa are dum don ko dum don wonno awa golle laami be ben e no la morte non e mo kala ara no happara haka o wawi yawde o fejjata dum ti hewti nokugo ara ma yida e dente den dente no jodina ara wurbe der tomben on tigi e ben yewti data anda ko hondum e hondum duwa wadede si fejja on ti wata redu nan do ko ni wala no falira woni ka margaji a woni ka musidda misidaji woni ka diwe fo mun hayno wallina halabi lando miside wawata wiide o wadai ko fala o ara o yidali e jamano ay ko no woni ron andi le demokrasi ko jamano on digi lamano jamano jama on lamo on digi lamo e inde jamano ara wadai ko jamano wima ko fala ko e ko mo en jamaan ko yiilon no yaari ha karundeji rundeji din kadi a chondi wala ma manga so famu diraka ara si wulita ma hormu ka fula so mabbe ara lando on ka fula so don ka wiete don magaji din mo ay itude on tiki o itamo e subo goddo go be watta place on tiki ara no vomu ko ngandu dari moradu ni to na be yano himbe dubbe ara ko fala are ko yewtu tembaawo don ko onno almami on woni gollirde ko onno woni golle almami on digi golle almami on ara no don andi ko si lando diwal subama on dari o jabi o innawa o subike kankadi o jabi o kanko taranta be kadi almami on taranta lando diwe den ibe marno abe be gollita almami be ben non no wai wasi ko gouvernement central gollobe ka gouvernement almami on mo ngare kambe kadi ibe arde wobbe hobbe gandudube waltatobe fi awa andugol dina ka moja andugol no anno yarata benno ngare no hewti ko ambassadeur be arbe ka no wonno non timbo wonno kadi non huwobe no wodi kadi ñeñube ben fop ari no wondi e almami on telema ka golle de fum a hobbe arnobe fi wonu a ko wiete ko battu la conseil e ko non wobbe ko bumbu yirum non wobbe ko futa toro wobbe ko masina hari golle mabbe den
ko golle kelude bayru wo gandube ben non fu bar ko gandube arbe ben non wona be kaledi do ari be way wadde golle buyi ko wawata bonnande lamugo bayru wona be kaledi do ko arbe awa nyenyu bebe non ko tawa mabbe ko awnube ayurnobe bondu e futa toro ako ben ko yede ko nyenyube ako gulma ko awlube be yube bondu e futa toro ben don no anda ko wawbe yewtere yewtere kelude ko ben ibe way ko yete ko njon diplomasi yewta hakkune yimbe fottindina yimbe fottindina dum am a ari ko kambe jogino kadi kitari kaji di ngo awlube be ari geli be kadi no wodi arbe ben ko manden yuno leedi mani gaw a ko ben don wulateno yawgol yida awa elambe mani ga ben ko buri ko a ko wonno e mabbe kadi don andi ko huwoɓe keppuɓe ner ɓeyngureji ɗin keppuɓe kadi remruji ɗin keppuɓe nayi ɗin e non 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 awara ne wodi woɓɓe ko woni wondi e maɓɓe toon hara wana huwoɓe iruɓe nder ɓeyguleji ɗin timbo ma iruɓe e ɗe diwe ara wonde mabɓe ara ɓe golle ɗon ɓe gollidey ɓe disodire e golleji buy a ɓen non noon ko suɓeteɓe nder ɓeyngureji awa e musiddaji ɓeɓe wowi gollude ha wono e joni non a ɓen non suɓama wo e nder iwdi ɓen ɗi bolondaji neɓuɗi goldude e almami ɓen almamijo laamiɗo womu wontuma ko suɓotono ɓe gollidata ɓe wondata ara woɓɓe mo kala maɓɓe no mari awa inde tawanma golle mum en ari no wowi no wiye wiyeteɓe do wodi ƴagge ɗen ene jaggal fiigo toon ɓen ko ministre ɓe ɓen noon ani yinima jaggal aray si mi lanɗo o ngooli lanɗo on duiso detta on tigui lanɗo ari no wodi kadi marowo ko ɗum ɓe wiyata joni trésorier jawle ɗe no wodi ko wiyata juge on ko ñawowo ñawowo on kadi anno toon ñano on ko on kadi yewtata dara on ñawowo ɗon si tawi peeno ƴette sino yaadi e dina kam ano wodi kadi gundodirtoɗo gundodirto on non ko noon gundodirɗo ma gundodirɓe ɓe buyi ɓen noon ko ɓen woni awa secrétaire ɓen arano wodi piiji ko kamɓe ɓe winde ɓe mara ara watta ɓe yeggitu ɗin ɗon gundoji ko kamɓe marata ɗin gundoji kaydiji ɗi lanno windata kamɓe windata ara ɓe wawi windude moƴƴa non awa ko wiyete gundodirɗo wata yimɓe sikkude aray ko fi bonki o ɗumnon ko ɗume wonno secrétaire ɓen gundoji leydi ndin ko ɓen ɗon andi fi mum ara ɓe winday si tawi ɓe windane lanɗo goho ma ɓe windane lamɓe diwe ɓen ko ɓen ɗon woni ko windata ɓe yeetoɓe wina winde ɗum ɗo ɓe winda ɓe wawi windudeari an wonno noon wiyete mbattulaɓɓe mbattulaɓɓen noon ɓen noon ko jokkoɓe tun
ko jokobe lan non ara ibe welti be don tum awa ara ko benno non bonno feno laamu kanto ngidi jodina batulabe wonno be don men buye mabbe don ha be jibu no muradu jidi ko nanon gotu be da batulabe daari wana non ko be wonno gite e noppi landon ana wodi di feno ni joni e laamu jibuyi ara e piji bunu ton ko non di woni yarde almami on non si subi ke goddo ara de ko kambe woni fi oddigi si oddigi bonni amabe oddi jibi goddum ara ko almami on initirte akonu si almami on suboto modja be wondi ben be golde tabe wana wiyatu o e mi wondi dum do a oddi wari dum do si ay oddi yayi bonnu goddum ara bonni inde almami on mun jari on tuma almami be me suboto ko labi wana wi go mi wari dum o a ko dun si do be subo goddo be nayo badito ha wana jaggal ministre ma wana maro trésorier ma wana nyawo a ma wana gondidirdo ma ay wongol batula do ya wonde batula ara di almami on dari tifi tisi ha andi kono ti tay onti ko labudo tay onti ko fewudo tay ko onti ko ando ko fewni awara on nono gasa badade almami on sinadu o ay burto e yodde ko arata si allah on jabi emission go bay sayo pod ke sera fi jawre den fi nyawo je den ko yete kon justice joni e vi konngun wondugo e larma bay ko horejo konngun ko almami on dun ko larme den ko almami on tigi dun tuggino woni fi jawle den ko yete kon finance joni fi nyawo je den justice on e fi awa konuji din larme on ay ko don artete e emission men aro yontere hande si allah on jabi ala e burte yewtude joni kadi awa mo kala e mon sitay no wodi ko lando don ala ko dun don mi marno ko biyota on acce yake sitawi ara piji go fevralen ma si tawi wanano wondi no mari wuri dum do ko wola ayata are wassalamu.